caggal yettude Allah e julde nelaɗo makko mo jame kisi ñiɓɓe tabbiɗɗe ngoni e mum e ko adi fof hande o eɗen tawe ɗo e DAAKAA mo Madina Gounass hono no jiiroton ni e banggueji ɗi fof nde ɗo lulnde wiyetede DAAKAA eɗen gandi fuɗɗi ɗum ko ceerno Alaji Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu kono kadi ndi fuɗɗi ko hitande 1992 yirlima e nokkuji kewɗi ha Allah addi ɗum e oɗo nokku ɗo ceerno wiyanno ko jiilotono ɗen ɗo en jiiti koɗo gila nden DAAKAA ina waɗa hayso ina fajja sahaji wasa wadde saaha waɗa e kono kadi eɗen moƴƴi garten holko woni lesli DAAKAA lesli DAAKAA ko sifa golle jaaduɗo e dewal holko woni golle ɗe ko golle jokkere en ɗam ko almuɓe jahanno e nder ladde ena gollana ceerno mumen so tawi ko lewre walla so tawi ko deenal wonno ceerno o noon tawoyaɓe toon ina gollodira e mabɓe sunno e tijjani o ena facciranaɓe ko woni hen haɓe jogui hen jiɗgol e hooɗede e yidde ɗum ɗo yo duumo ɓe jewtidi ɓe nanodiri ɓe mbeeɗi konngol ngol ceerno Aliou mo ɓokki jawe on yettinani dental ngal konngol ngol ceerno wi minne komi goto e moɗon taw ɗon kawri tan en kawri o ɓeydi hen ha woni balɗe 9 e sifa taw hitande kala ina waɗa ɗo noon holko jiɗɗen wiide oɗo nokku e sifa kawisaji makko ko adi fof so tawi en jiito caggal to jiitan ko naɗre woni nder DAAKAA woni ko less banggue rewo ko hayre banggue worgo ko hayre funnague ko hayre hirnague ko hayre DAAKAA o lombi to less ɗo wadde ko ɗon kewɗen wiide jeejegol hakkude kaaƴe DAAKAA Gounass est ce que nde lulnde hertinde alliyankore nokku cuɓaɗo ceniɗo tenkirɗo moƴƴere ɗo tule jimti calli jeejegol hakkude kaaƴe tulde bantiŋewi ɗo turi bilda care koyle sa yeehi to less to waɗi ko tule e calli ɗi e nokkuji ne lesɗi ɗi e nokkuji ne ngabbi ɗo Chérif Mouhamadou Saydou Darou o wi DAAKAA o sifi ko sifa yimɓeɓe e almuɓeɓe machallah o ina waɗi almuɓe kamɓe ko lesɓe goni ina waɗi almuɓe ɓen ko dow goni ɗum woni tule ɗe e calli ɗi e naɗe gonɗe hen ɗe almuɓe towɓe ɓe ngabbina almuɓe lesɗuɓe ɓe o wi nokku DAAKAA o haali hoore muɗum wadde ɗum ɗo wonko ɗum tindinta garten e fannu goɗɗo o DAAKAA ene heewi fayidaji go'o DAAKAA ko arde teɗanade moƴƴere Allah kono kadi ko arde nede fittandu muɗum e wownu ɗum dewal Allah ɗeɗo gueɗe foof ne tawe DAAKAA gueɗel gonguel ngel ko jokkere en ɗam jokkere en ɗam nde ko holon sifa enen foof eɗen gandi Ceerno Mamadou Saydou nde o noddi o noota yimɓe gimmima banggueji foof ɓe hen gummi ko e leyɗele ɓe hen gummi ko e région ngaji ɓe hen gummi ko e guure goppi toon ko bandiraɓe mumen gaari ga taw noon ɓe gaari ga ɓe jogui saaha tan ɗo jiitodiral ina waɗa hakkude mabɓe e enɗameje mabɓe ko saaha DAAKAA ɓen ina gara tawa ga bandiraɓe mumen ɓe jokkodira enɗam kono kadi ɓe gollida sunno ɓe gollida tijjani o ɓe nduumo do e balɗe 9 eɗen gandi so wonani hono dani wona moni kala newantano yaade tawoyde bandiraɓe mum to goni kono kadi wona moni kala newantano ɗum arde e oɗo sifa yiyodira e bandiraɓe ɓe wadde eɗen jettiri nde ɗo lulnde Allah tabaraka wa taala kono kadi eɗen jetti Ceerno Mamadou Saydou radiallahu taala anhu mo ganduɗa ko kam fuɗɗi nde ɗo ko moƴƴere nde tawno ko joom yiyande machallah so tawi en ƴeewi ko kalmiɗo nane ko ƴeewen nde hayre machallah kono kadi ƴeewen hayre wonde hirnague ƴeewen hayre wonde funnague nde funnague nde ene woɗɗi seeɗa nde tawno funnague ɗo tan juste jangol nan ɗon hakkude DAAKAA o e Abi Samouna eɗen gandi madne elmi heedi ɗum banggue funnague rewo aynimaɗi kadi nana on ɗon banggue funnague o sunnatu nan toon kadi ko maayo woni toon ndi DAAKAA o to nder to e sifa o ɓe goni ko e caaleje hayso tawi hande kesamago fuɗɗima nadde hen en jii won hen fuɗɗiɓe maade en jii basuji kono adan ɗo lasli ko caaleje ɗe ganduɗa ko biliraɗi care koyle ko ɗum watteno e huuɗo saguiñ e buuluɗe hande o jii kesamago waɗi kadi en jii oɗo saaha hoorejo leydi Sénégal watti arde ilato aranno o hawra e DAAKAA haw watti arde o hawra e kirnol DAAKAA ɗum ɗo koko yettirte Allah alhamdulillah e ko ɗum waɗi
DAAKAA ko hunde hawnide kadi ko sifa kawni ɗo noon to dariɗen ko dow hayre ga gonɗen oɗo saaha eɗen gandi en jeesukaɓe ene ngabba hay mawɓe kala jiɗɗo tan yiide DAAKAA o e sifa laptuɗo ko alay saago o ngabba dow ga timta e DAAKAA he no jiɗirɗa ni wonɗo censiraji nene wino wonɗo censiraji nen galle wino DAAKAA ko ɗum ɗo DAAKAA ko dani ko suhi ha noddinali wendo ko kaati elle ko ñaaki juumaɗi caaki assalatu hayrul mina nawmi ummini julɓe hulɓe Allah ɓe e dingiral labgal he ɓe juuli ɓe gasni ɓe mbaɗa wasifa belɗo o jaaduɗo o sawtoji towɗi poɗɗi elle ñiƴe yeesode so Allah o weeti ha guite ɗe laaɓi ceerno laaɓɗo o labaɗo ganduɗo ko haalata e nde haalata o huccita e almuɓe notitiɓe noddanduɓe o siiwana ɓe kaasuji gulɗi belɗi kenkeli waajuji en gadi cimmitinde ɓaawo mawninirde ɗum Allah e rewirde ɗum e yettirde ɗum laaji enen mbaɗa ɗum hadiya nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗo gonɗen ko e DAAKAA